di mana ripresa kalau pun dia nanti pun ada punya bomber dan wajib bagi hanya de nanti yang besar jam dan besar di kompas itu tahu balik dia mau jadi nova di enjoy dan bukan menjadi dia yang ingin dia dulu kalau nanti kalau dia sana kan walau kan kita kan mana walau mana dia itu mungkin dia boleh jadi dia kalau bab mal ini jual tu ini dia langsung dia yang buk dan cari jalan cari jalan. Jadi
non so tawi joni hono no sedde yawo ni carte mabbe dente passeport ma ko hankadi wonata ko gotum wonande sa jogima e passeport bongole to bela da fo e Afrique centrale no aya hatu wayna ko ton jeeda haydara atajata to bangi kaydaaje ko nandi en ko nandi hen e be nanandire no dum kono ronkama de e yodum laato tigirigi sebo hay hande do so tawi joni bongole o do ummimo do o yihi don to leydi gabo o yettata carte be séjour be deja dubi didi di ko 355,750 francs CFA ko dum woni ko yoba so yoba dum bo wonata e jam e Cameroun ne aussi si hikka ko kono Gabon ne aussi si hikka ko non gine ko to yal ko non wadde kay kambe kam ha joni e don ki kambe e jabde taw nana dirbe e ko ben jibno ko wadde dum don non wadde firti ko o laaka ki tan ha joni joni do non ko tentinde tan ko gol chairman mawdo meden chairman Racine Diakhou haali ko je wonno be do leydel Afrique centrale kanji fof ko famdi ko fofo en badi e majje balde libbi e dubi e ko nandi e ko nandi hen dum non ko daha do la eden gandi tigirigi hande o do so tawi woni ummi mo do bangi ari do so tawi yettani carte de séjour wonata do en e tranquille so no yalta lindi problème so no nata lindi ko chadele hay ni e der beddaji he tan way jaggede ni bangi do carte de séjour taw non ko jibinande Afrique centrale dum non dum don ko tekinta de kongol ngol protagine ja haali ngol do ko gongo kadi e tirlu tigi e rigi non gelajo mbe dandi keddor den ko hankadi natti hewde hede tan to famnu en duto tan don don do mawdo me der racine jaha so djum haji kadi hankadi o tongal en yewtere me den tan e on don tuma kadi lam so den o ga bangi cerno racine kongul arti to ne kedo ma kay Allah jara ma jara mi nyam ko banda go arti di no firi pas ko dum do jatri ko to tapi pati ngi ko er do e ti ngi abe ko ngi ko do Thank you.
ko ci